hulala doro kali fama gida annabi khulafa'u والصلاة والسلام على نبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحابته غر الميامين ورضي الله عن شيخنا ووصيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد نجل الصالم التجان شريف نفعنا الله ببركته آمين. السلام عليكم بندر من السلام عليكم يبي أنكو ببندر تي في وننفف أن تل إن جدت تاك دي سلمين دي موض من إن قل دي دو كدي قندو سباب دو woni umal dolo kumi en jetti Allah en nyaagani moma kadi balde juude e battane moddi dendangal kadi yebi yanke windere tv min bidum jam e kisal e den ka yo wonema siki ala en calmini kadi kala mo ganduda en jogi gollol gal mudum en gollo e windere tv kadi en duwani mo ganduda kadi hakille mudum fof en watti e windere tv en jetti al haliji mum fof en waji hen en nyaagani dum Allah yo Allah hokku dum balde juude battane moddi so waɗi hen ko haqilantagal makko en duwani momo so waɗi hen ko jawdi makko en duwani momo kala ko wawi wadde hen tan en mbi jam e kisal Allah yo Allah lomtinan mo ɗum ɗon ya barke Allah eyi yewtere men noon nde jaltuɗen ñanden ko laaɓal wadde haade jiɗɗen haalande bandiraɓeɓe ko juulu e ko fati e juulu jaalaten ko jam jam jaalen seesa wannoon hunde foof ko waɗi ko fuɗɗode caggal juulɗo o gonɗini Allah o gonɗini nelaɗo Allah o gonɗini malaikaji Allah o gonɗini defte Allah o gonɗini annabaɓe Allah o gonɗini ñalawma lakhara o gonɗini hoddir Allah ko moƴƴi hen e ko boni hen ɗum ɗo wiyete iman caggal ɗum ɗon noon o wi so tawi ihsan ko nde mbatta aɗa rewa Allah walla so tawi aɗa rewa Allah mbaɗa aɗa yiya Allah holno mbatta aɗa yiila Allah tawata kaɗa andi farilla aɗa andi ko wiyete sunna aɗa andi ko wiyete mustahaba aɗa andi ko wiyete kadi makruh aɗa andi ko wiyete ko yiɗa andi ko wiyete ko aña andi ko wiyete ko waɗɗi andi ko wiyete kadi ɗum ɗo ko nelaɗo Allah fawi dow dane maɗa ɗum ɗon woni ko rendata gona ganduɗo diine eyyi so ɗum ɓenni wadde ko falillaji hande galɗen natan deɓe holɗin falillaji wadde ko falillaji salligui saabu eɗen gandi salligui kañum tan woni ñawore neɗɗo so tawi o wandani e gantu neɗɗo aɗa yiya ɗum ni ne wuura ha maaya tawni o meeɗa tamade walla hayso tamima ko laabi ɗiɗi laabi tati kon to banggue salligui kala ko jiiɗa a yiyat neɗɗo en salligui o te haali kam ko yimɓe hande ne calliginoɓe gandanoɓe calliginolto salligui o to foti waɗede laawol gotol ɓe mbaɗɗon laabi tati to foti waɗede laabi ɗiɗi ɓe mbaɗɗon laabi nayyi to foti waɗede kadi laabi ha ɓandu ndu kadi sojja ha moƴƴa ɓe mbaɗa ɗon seeɗa ɓe ɓenna ala wona noon dewal Allah wona mi yi kaari ene waɗa walla mi yi neɗɗo ene waɗa ala boɗa waɗa ala wona noon de sa sikki ko noon tan a funti hoorema ala wona noon dewal Allah so tawi aɗa juula ma ganda no juuldete ma namdoɗa no juuldete so tawi aɗa salligino ko hono noon wadde salligi o o yaadi koye juulungu joni noon hande salligi falillaji muɗum ko jeeɗiɗi wadde en tongantu bandiraɓeɓe falillaji ɗi yewtere men arore galanen ɓe e sunnaji ɗi wadde hande galɗen tan ko yewtande yimɓeɓe holko woni falillaji salligi yewtere men arore galanen ɓe e sunnaji salligi yaada hen wadde falillaji salligi koɗi jeeɗiɗi ko aɗi foof tan ko anni yaade anni o holto arata annduɓe mbaɗi hen duural ɓe mbi ko waktu ɗo talliguintoɗa ɗo ko ɗon anni o arata ɗo jooɗiɗa ɗo talliguinoɗo ko ɗon anni o arata ɓe mbi ala de ko saaha nde mbatta e yesso ma nde ko nden anni o arata beele tartibul faraidi wawa wonde beele wawdema reggodirde falillaji ɗi saabu anni yaade woni goho wadde yesso mum woni ɗiɗi raslul yadaini lodde juuɗe muɗum woni tati maskude hoore muɗum laawol gadaniwol woni nayyi lodde koyɗe muɗum woni joyyi yiggude jeegom yaccade jeeɗiɗi ay ɗum ɗo woni falillaji ɗi falillaji salli ko jeeɗiɗi anniyaade woni goho lodde yeeso mum woni ɗiɗi lodde juuɗe muɗum haa to milfageeje woni tati maskude hoore muɗum laawol gadaniwol woni nayyi lodde koyɗe muɗum woni joyyi yiggude jeegom yaccade jeeɗiɗi ay ɗum ɗo wiyete falillaji salligi wadde holno ɗin mbaɗirte wadde falillaji ɗi e sunnaji ɗi kanji jillodirta wadde alay saago mbawa andude falilla ha para ganda sunna ha para so tawi ɗi jillodiri tawa aɗa wawi seldude goti foof holɗo woni walla holno woniri falilla ko adi foof so tawi a jooɗima aɗa salligino a dan ndiyam so tawi a addi sahalla ma ndiyam on saaha lawƴa juuɗe ma ɗe ɓe mbi gotel foof loota ɗum bangue mum yimɓeɓe noon mbaɗirta noon gotel foof goɗo junggo loota laabi tati eyyi ko hay mawɗo umal dolo kam waɗirta noon goɗo junggo loota ɗum laabi tati to banggue salligui goɗo loota ɗum laabi tati
tobange salligi ko non jangila ala muni fof ala ala hiddati muni fof e dottoode mudum ko non kadi no badin telni kadi en salla woni etani yam sooda badani labi tati ay gotani ko gotani ko ay badani gotani didi gotani didi ay badani gotani tati gotani tati ko non den selli ko non muni fof no jangila go alo ta dum labi tati go do lo ta dum labi tati ko ni woni ko jangila e joni non هذا وادي لا نون كل أودي كم سنو سأوديني غودو تاني غو غوداني غو سأوديني غوداني تاني غوداني تاني سأو غوداني تاني غوداني تاني كل جنجلاني غو الله هادم لابي تاني غو الله هادم لابي تاني أودو ويتة سليجي ونا فريلو ويتة سليجي ويتة سليجي كوسونا سأفري نون مفدي كينودا أن سها تشول بي كينودا سأد مفدي كينون نون أودا نيام دام إهونو كما نيلي نادام سأتبي على سول بي كينو ko non e podi la ndiyam dam hunu ko maada sa pari kadi jaltini la fofango maada on sa kadi woni lota yeso ma holto lo yeso go sada lota go holno batta ko do aada yaari lebu en fuda ha yetto jakkilde ma to juuteni yeso njaajeni yeso non ko no furu en no furu wi wadde sada lota yeso ma yewto yeso ma nyobolli gonde tiide ma e dado yinere ma e wondude toni ma fofof ko yeso jiya wadde sala lota yeso ma a jebat nyol bollidi jeba won yimbe jeti mumen nandani be ko jeti luggidde be ko jeti baddi nyol bolli be ko ni ko ni wadde sala lota yeso ma a jebat a jewtoto yeso ma nyol bolli gondi e tiide ma e dadol hinena ma dum don woni yeso tiagal dum ndewda hayn ko juude tuggido ha nata woni ha min fake jiade nata on ta ha lota dum labi tati to tawi a loti lawol gotol hawri lawol immi wongol a dañi bural tasabi wongol a dañi bural to tawi hawrani ha joni gonda koy farilla duude watte tan ko laabi di laabi tati gotol gol to hawri a ñeñi hawri ide bi wongol a dañi bural tasabi wongol a dañi bural on saha paya e horema tuggado aada yaari nebre en fuda ha yeddo hoddunduma to wiyete e to bange salligi wiyete ko farilla a jeban non e bandiraabe non baajuden bandiraabe men rewbe be so tawi be badi mes so tawi be challi ginima salligi o sellaani so tawi net en badi mes o salligi ginima salligi o sellaani kadi mi haalan ma hay sinno wadi ko len so salligi ginima salligi o sellaani hay sinno wadi ko ko wiyete la has ko o wadi jubbi tati so tawi di buri tati tan natti sellude kadi so wadi ha ñewi sellaani ko maw yulbina dum wadde den gandi wadde ala ko haali wadde len wadde mes fofof tan wiyete sabu be biya selam be biyata kala ko yonnata debbo ene dagi a ha kay kala ko yonnata debbo ene dagi tawana ko ya dani islam tawana ko allah wadina ne dowma don kadi yo yimbe batto en hakillaaji wana bade da emission wala njoda da hala biya kala ko yonnata ne ene dagi jonnon o e nana dum so nani dum kadi eden basi yodo bandiraabe sil tu rewbe to bangi dina mabbe on lohi wannan gede mabbe fokko ko tuuda be biya so be nyanga be tuuda so be penni kala ko be bayi wadde be tuud hay be njula so be njula so be njuli destuji mabbe buri be njula powal galle wadde kambe fofof tan ko sutudo en biiden lodde hore mudum maskudo hore mudum lawol kadi ni wol wadde baddo mes kam en kali yalti baddo len kali yalti on saha faya e koyde wona joyi yiggude nde sada lota jigga woni jeegom yaccade woni jeedidi ko dum do woni farillaaji salligi farillaaji salligi ko dido jeedidi woni be ganduda ene salligino mbadata hoore ko laabi tati nama galtila so galti kadi tello kadi paye noppi njaha kadi galtila so galti paye noppi ala dewal allah jengel wona yide kaali na wada sa wadi dum tan sa renaaki a wada no allah wiilani be bi sayyidna al-husaini al-hasan ndeysan ɓe jii mawɗo goto en salligino no salliginol toni fewani on saha kanko ɓe jalti ɓe jii mawɗo salligini ha paari ɓe jeehi to mawɗo ɓe mbi mawɗo on saha ndaran min mine oɗo hol ɓurɗo wawde salligi an ɗum ɗo joni ɓe goni koye saggiddemo kono ko caggidgol ngol ganduɗa ne yooɗi ɓe mbi ƴewan min mine oɗo hol ɓurɗo wawde salligi oɗo alhasan salgini ha paari no salligi wirini on saha alhusaini salligini ha paari babiraɗo ndariɓe wi ala ɓikko nam onon kay ko mon ko ne fewi ko min de hindin don janginde yo allah yobon moƴƴere wadde onon janginoɓe ɓe jaɓe janginde woton jaggue gande ɗe moftonɗe toon ala fayida ala hen
tinnen ballon diren e dino nafto diren e dino dum non galtuen soko Allah jabi yawtal men alore e sunnaaji salligi ena ka sawande inshallah assalamu alaikum wa rahmatullah